Ndeysaan. Ummoraade Ɓunndu Kumba bonnanɗo Buubu Malick Sy Daouda Boucar hayti lowre lombinde. Ngenaare Daande Gelooɗe nokku heɓi Demba Galo Demba e Paate Damba. Ɗo Galo feri laami Galeyaaɓe heɓi feri laami heɓiyaaɓe Mbaatu feri laami Mbaatunaaɓe. Yirlaaɓe ɓen ɓe Ali ɗi taniraaɓe Binta Aram ɓooyɓe ngawani beeje ndasande dow liŋŋeeje. Haa Law Samba lawani meere haa Ferlo e Asi Boyli haa Jolof e Ngeereendi. Njeen suuske laɓi jeeri laɓi laami labana laami ɓen ɓe laamu tawi hay dow leeso. Wiyooɓe mbimi wimi hay wimami tawata ɓe nder johli dundi Baba Adama. Fulaagu ngu fulanite kuuɓal felata. On calminaama, on njuuraama. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, njettuɗen jinnaaɓe men, njettuɗen seereɓe men, njettuɗen tambiiɓe taarih men, fina tawa men, aada men, hanki o e hannde men. En njetti Allah no feewi, en ngarti e nder laana mon yontaaɓe, laana kaŋŋe kawƴe kaalis jolni ko yontaaɓe leñol am. Yewtere nde ɗon toon, kala man buppene jege de cekku mo ngadi baale Hamadou Moussa ƴeŋata taw yarnani tan Samba Abdallah Samba Salam Malaw. Ñalawma dir mbojal, ñalawma lambeedu, dewo gumbalaane tawa. Hannde noon en njehi Mama Damgue Lemunna. En njehi Lowre Lombingo. Tawoyten toon manan didono ko gorko mo Seeno Paalel, Jom Jigande. Maabo Jaanɓe, Maabo Fuluganke. Nde won noon eɗen mbi yettonde ko titre foncier, a wawa yettede nde, gona goɗɗum manan didorno so wona Maabo. Donɗo ne ñeñagu, cattuɗo ñeñagu, tawi ñeñagu, yodde nguɗon ñeñagu. Eɗen nganndi oɗo saha diaspora o nen yeeɓa en. Toon aɗa jogii toon geɗal, Mali aɗa jogii toon geɗal, Mauritanie aɗa jogii toon geɗal, ngal yaaji ɗo manan didorno difni e nder Sénégal, geɗal ngal jogiɗa. Sa yeehi ɓe njahat, sa arti ɓe ngartat, sa noddi ɓe noto, so ɓe noddima ka nottoɗo. Jong wima ka Maabo Jawanɓe, bisimilla ma e Ayaw Pindi TV, haade men manan didorno nadde yewtere nde. Ndeysaan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allah. Alhamdulillahi ala kulli halin. Caggal yettude Allah e julde Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ko yettude jinnaaɓe men e seereɓe men e seereɓe mumen. Kadi e yettude kadi sabuuji joƴƴinen ɗo ɗi. Ndeysaan. Ko adi fof eɗen calmina gorko pullo jontaaɗo o, Hammadi Abate Guete Jamma Mara Ngilu, hono Daoudou Moussa Dia. Cewngel fina daɗo ñaaƴe yene kurkanda joote joote ganda galle bamum tan ila yaladi jaaƴe sadiga sangre boɗol makamo. En mbiyamo Seydi Dia. Dia. Ndewnen hen sababu gadduɗen ɗo o. Holi on sababu? Ñeeño dono ñeeño. Kala mban dono kala mban. Kala mban bu Penda Jege. Mo yonto o fofirde hannde. Mo zamanu o ndaara kadi joɗɗo e zamanu o ñantowo pulaw ngu. Jam. Nde won noon ɓe mbi aynude beyi, aynude baali fof ko aynude hoore mum nde ɓuri. Anndude hoore mum ɓuri. Jam. Seydi Ña, aɗa anndi hoore ma? Hono ma Moussa Ña. Jarama. DM Dia. Mboɗo salmina mo, mboɗo juuro mo. Ene invité hannde gorko Maabo Jawanɗo. Nde won noon nde inna nde joftinaka e yummum, joftinaka e bammum, joftina koye jawandagu. Gorko mo wuro Nawel, gural Kodda Mbongo, Kodda Malick Souli Boubou, Oumar Yari Modi ko jigrajo. Ɗon ɓe mbiyata ko joom tabalde ɓolde, gueƴelal e gueƴelol. Ene wiye Abdoulaye Mouhamadou Mbumbal Diawli silsila Maka Samba Fatum Walde ɗi Gellayi. Ɓe mbiya mo Maabo. So naati ɓe mbiya mo Maabo. So yalti ɓe mbiya mo Maabo. Ɓe mbiya mo Soli Jawe Kanŋe Ñeeñɓe. Allahu Akbar. Abdoulaye kadi mo Salmata Sada Ali Diawli silsila Maka Samba Fatum Walde ɗi Gellayi, nde won noon ko yumma ko e bamma ko pote Mabago, kadi pote Maabo Diawdago. Jom. Seydi Ña, jokken kadi mi aran ma e jaamɓe to ɓe ngummi e holno ɓe naatiri Fuuta. Ɗo wonɗo naatirten yewtere nde, nde won noon ɗo Ciloñ ne welto, Kanel ne welto, Seeno Paal ne welto, Bagodi ne welto, Malingo ne welto. Ablaye am, holto jaamɓe ngummi? Ko adi fof, mboɗo yetta Allah, kadi mboɗo yetta wuro ngo jibinami ngo. So mbeɗa naata émission, alay sago mi naatira ngo. Nde won noon ko yontaɓe. Kadi darinooɓe frontière ndimaagu ne kadi jasde lummbude naata Fuuta. Goonga. Nde won noon kadi so ɓe kaalaama, Fuuta ene annda wonto ɓe kenno Fuutankooɓe. Mi rutto wuro Ceerno Abdul Karimu, Ali Abdul Dewel Jumalanke, Faduma Dabo alaa higgo, ñaawo gonga to fenaani jaɓata he. Ceerno Abdul Karimu noon ko moƴƴo Raki Demmo e Pero Demmo. Raki jibini Alfa Hamadi Raki, jibini Ceerno Saw Raki, jibini Ceerno Abdul Karimu e Tabsiratu Maane. Ɓe mbiya ɓo nayo sowaaɓe. Kanko Ceerno Abdul Karimu. Nayo sowaaɓe noon ko Ceerno Abdul Karimu, Alfa Hamadi Raki, Ceerno Abdul Karimu e Tabsiratu Maane, ɓe mbiya mo Kodda Mbongo. Sa nani ɓe mbiyama nayo sowaaɓe noon, kala mban, nde Raki Demmo yumo moƴƴo kosam o, nde o jibini ɓe nde gooto fof o wi ko yo janngo e alluwal ɓuraana ngal. Nde ɓe njehi ɓe naati ɓe njanngoyi alluwal ɓuraana ngal to wiyetee Finsañukur. Nde ɓe njanngoyi gooto e maɓɓe fof arti, ɓe njooɗi haa jamma o ari. O adi wiide Alfa Hamadi Raki yo ya naato e nder suudu to. Nde Alfa Hamadi Raki naati suudu ndu, suudu ndu yeyni. Ten ndu alaa lampa. Taw ko e niɓɓere ndu wonno. Lumière. Lumière leerɗo. O wi mo, "Bisimilla, yaltu aan, mi tawi a bonnaano njoorndi." Ceerno Abdul Karimu naati, suudu ndu yeyni. Lumière kadi waɗi. Ceerno Saw Raki naati, suudu ndu yeyni. Tabsiratu Maane naati, suudu ndu yeyni, o wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah kosam am ɗum bonaani." Noon ɓe ɗowri Fuuta, haa ɓe njantoye ñalawmaaji Ceerno Abdul Kadir Kan en. Nde won noon kala to jontaaɗo tawa, jawda ngoni tawe ɗoon. Nde wonnoo ɓe ngoni conseil aji banndiraaɓe men Fulɓe. Goonga. Wona feraade konngol ma. Abdou Karim Diawanɗo nde Fuuta Manaan diidorno Jayna, o waɗa 1768, ɓe ñalli Cili Bummo Njaay woni Hoore Fonde. Ndeysaan. Galle Alpha Amar Seydi Yero Bousso Ba. Ba. Nde waɗa 768, Muudu Hormo hela 775, heddi Manaan jiiɗo noon lefol Fuuta ngol en hokke hol laamorooɗo. Ɓe ngadi arde koye makko. Goonga. Hay ɗum kadi Seydi Ñaa, mi haalan ma ɗoon seeɗa. Bisimilla. Nde ɓe njaadi, ceerno maɓɓe o nuli ɓe, wii ɓe son njehi, son mbaranaama dammol ngol gadiiɗo, so dammol ngol hirsaama, gaduɗo ƴettude hoore nde waɗe gafaka mum fof ko won wonata almaami Fuuta janngo. Nde ɓe njaadi, ɓe mbaali teddineede haa welo welo jaggi tooroɓe ɓe. Ceerno Abdul Karimu Jaawanɗo noon, nde wonnoon jaawandaagu so noddaama, joom haqqillaaji en noddaama, joom peeje en noddaama, o rutti, o ƴetti hoore nde, o waɗe gafake makko. Ɓe ngoni toon haa ɓe njehi haa ɓe koota. Kamɓe noon, ɓe mbii, "Enen de en njejjiti ko Ceerno wii en ko." O wii, "Alaa, on njejjiti, kono min Jaawanɗo mi yejjitaani." Ɓe mbii mo, "Ko aan wonnoto elimaan." O wii, "Non, kono mi wonta elimaan, mboɗo anndi. Parce que minen Dia, min keewaani taw." O totti ɗum Ceerno Abdul Kader Kan, nde won noon ko sehil makko, ko giɗo makko. Ɓe njaadi ñalawmaaji kala, o wii mo, "Ngardonɗaa en Fuutankooɓe." Goonga. Seydi Ñaa jokku. Ba, ko duuɓi 33 heddiima juude goori, 1806, 4 avril. Ndeysaan. Ablaye, aɗa jokkunoo e Seeno Paalel jooni jooni, e Abdou Karim Diawanda Daf, yo yurmeende Allah won e makko. Ndeysaan, Daf Dramé. Ko geɗal. Jettooɗe Maabuɓe ɗe ko titre foncier, jettooɗe Jaawanɓe ɗe ko titre foncier. Goonga. Holno ardi? So tawi en ngare jettooɗe Njawndaagu, mi haalan ma kadi ko nganndumi. Nde won noon ko Seeno Paalel woni capital Jaawanɓe. Ko ɗoon jettooɗe jeenayi Jaawanɓe ɗe fof ko ɗoon ɗe kawriti. Mi haalan ma hannde to Jawndaagu ngu ummii. Jawndaagu ummii ko e oon gorko biyeteeɗo Jafara. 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 Ndeen taw ɓe ngonaa Jaawanɓe taw, ko ɓe Fulɓe tan. Jaawanɓe Fulɓe ko gootum. Kanko Jafara, nde o jibinaa e leñol he, ɓe mbii mo, "Hamin njiɗi njaha njannganaa min Alkuraan o. Mbele hamin ngannda no Allah rewrete." O dawi, nde o dawata hamo yaha janngoyde nde, nde o fini o wakki saak makko ko e koyɗe o yaranno. Hamo yaka e nden ladde, hamo yaka e nden ladde, hawo soyni waaji gooto ne yaha. Tan o noddi mo, wi, "He, he, fadam." Nde wonno ngol laawol, kala paaɗo heen fayi koto Ceerno Abdou Kadir. Ko toon janngoyata. O wi, "Fadam." O wi, on fadi mo. O wi, "Holto paaɗa?" O wi, "Paami koto wuro Ceerno Abdou Kadir." Ceerno Paalel. Kay, alaa, Ceerno Abdou Kadir ko goɗɗo. Abdou Kadir. Ɗoon ɓe ndewi, ɓe njehi, ɓe njanngudoyi, Ɓe ngoni toon duuɓi ɗi Allah waɗi, gooto men fof dañi ko ƴeewoyannoo toon ko. Nde ɓe ndañi ɗum noon, yehi haa ɓe ngartoya, aɓe ngona e yolnde, aɓe njaha, aɓe ngona e yolnde, aɓe njaha. O ɗoon Jaafara o wi, "Min noon mboɗo yiɗi anndude cuuɗi mon, taade en ngondi ko ngonduɗen ko fof. Mi yiɗaa ɓennude taw mi anndaani cuuɗi mon. Mboɗo yiɗi anndude koreeji ma." Ko ɗoon ɓe ndewi, ɗoon ɓe ndewi, ɗoon ɓe ndewi. On wi mo, "Alaa, minen min ngonaa ɓe wuro, ko min ɓe ladde." Kanko o mo janngidoyno. On wi, "Min ngonaa ɓe wuro, ko min ɓe ladde. Parce que min ngonaa yimɓe, ko min ɓe ladde." O wi mo, "Kono mboɗo yiɗi yiyoyde koreeji mon." O wi, "Minen noon, saɗa yiɗi yahde to amen, a muɓɓat gite ma. Sa muɓɓi gite ma noon, ma ƴeŋtoy to min jeyaa to, mi hollu ma banndiraaɓe am." Ɗo no muɓɓi gite ɗe, on nawi mo to jeyaa ɗo. To on nawi mo haa ɗon noon, Ma Moussa Niang, on waɗini mo ɗo, holli mo banndi ko, en mbaɗni mo ɗon façon fof teddungal. Ablaye am Diagne, min keɗima. Façon fof ñalawma no yooɗiranno, ɓe mbaɗirini mo noon. Ko ɗon kanko Jaafar o yehi haa hiiri, o wi, "Jooni noon mboɗo mi yettoyo cuuɗi amen." Sehil makko o ƴetti mo ene duusa mo, o wi mo, "Won banne debbo ñalluɗo defande en hannde. Ñalluɗo sarwude en, so haalde goonga, haqqillam nene makko. Kadi jiɗir mum ko dewgal. Ko on jogori jibinoyde Barke Jaambo." Ko ɗon ɓe ndewi. Wona yimɓe men. Wona yimɓe men haa jooni. A nanta haa ɓe no mbiya Jaamɓe, won noon, aɓe njaaɓi dañde jawdi, won noon ɓe ngummi koye jinneeji. A nanta ɗum. Allahu akbar. Ko ɗon o duusi mo, nde ɓe njehi haa woɗɗi, o wi, "Nduttoɗen wadde mi haalan ɗum jinnaaɓe am, mais kadi mi haalan ɗum bane men debbo o." O haalani ɗum bane ko debbo o, o wi, "Min noon, so tawi aɗa anndi jinne ɓuri aade juutde balɗe, teene so resi kam janngo, so yalti aduna, jinneeji ngella ɗam, haa mi maaya, mi dañata to suudu." Ɓe kaalani ɗum bammakko, bammakko wi, "Mami waɗane duwawu. Kanko jogorɗo resoyde mo, kala to balɗe makko kaaɗi, ko ɗon balɗe ma ɗe kaaɗata." Onon peccite balɗe. Onon peccite balɗe, kadi onon njaltita aduna. Allahu akbar. Ko ɗon o jaggi mo, resi mo, dewgal ngal waɗa. Kanko Jaafara o. Kanko Jaafara o. Nde dewgal ngal waɗa, o dañi heen ɓiɓɓe nayo. Kanko debbo jiiɗo o wiyetee ko Dumbu Yeeya. O wiyetee ko Yeeya Hawnduru. Ko Yeeya Hawnduru o wiyetee. Kanko debbo o. Eey. Kanko Hawnduru, o jibini ɓiɗɗo ene wiyee Yeeya Hawnduru. O jibini ɓiɗɗo ene wiyee Ali Yeeya. Ali Yeeya. O jibini ɓiɗɗo ene wiyee Dumbu Yeeya. O jibini ɓiɗɗo ene wiyee Yakuwaari Yeeya. Ɗe jettooɗe nayi. Ɓee ɗo nayo ngadi haa jooni ko inɗe kamɓe waajiɓe, wonaa inɗe men taw. Ɓiɓɓe makko nayi ɓe fof inniri ɗum ɓe. Eey, kanko Dumbu Yeeya. Kanko Dumbu Yeeya, ɓiɓɓe makko nayi ɓe fof ko ɓeen o jibini. O inniri biyeteeɗo Ali Yeeya, o jibini biyeteeɗo Yeeya, Yeeya jibini Ayi Yeeya, jibini Dumbu Yeeya, jibini Nakuwaari Yeeya. Ɗoon ɓe mbatti yaade, haɓe mbatti yaade e ñalawmaaji ndeen yimɓe ne mbaɗatno geeruuji, kareeli fulɓe ndeen, haɓe mbatti yaade heen, so ɓe njehii tan ko kamɓe nayo ɓe, kamɓe poolatno. Ruggooji e ko wayi noon. Ruggooji ɗi ɗoon. So yehi haa woɗɗi tan, ɓe hayre wootere nen heen, ko heen ɓe tiindotoo, ɓe njaha ɓe natta e hayre he. So kanko so arti, kamɓe hareeji so ngarti tan, ɓe mbiya, "Noddane en jawɗi malaaɗi kawguɗi." Kamɓe jawɗi malaaɗi kawguɗi, ɓe nodde, innde nde yalti ɗoon, jawɗi malaaɗi kawgu. Jawɗi malaaɗi kawgu. Jawɗi malaaɗi kawgu. Kanko Yeeya Hawnduru o, Ali Yeeya, Nawdu Yeeya, Dumbu Yeeya, Yakuwaari Yeeya. Ali Yeeya, on jibini Ganon Ali. Ganon Ali. Eey. Jibini Seegu Ali, jibini Waran Ali, jibini Damar Ali. Kanko Ganon Ali o yettaama Bokum Muradu Sire, waɗa Sooma Jaamɓe. Bokum. Bokum Muradu, waɗa Sooma Jaamɓe. Ɓe mbiya joom weendu kaso bu beeli, weendu howanandu galle, so nagge yari funo, so debbo yari funo. Ɗo noddi Mundo Mamadou Oumar. Ɗo noddi Mamadou Oumar Bokum, Mamadou Oumar Matel Maymuna. Kadi ko tanum Moodi Bokar Moodi Sule, kadi Bokar Nalla Ali Bumbañ, Saballa Hamme, Sagar Yeeya Hawnduru. Mamadou Oumar Mbaare. Ɗo noddi Almaami Bokum. Ciloñ. Ciloñ Ndaga e Weendu Koole e Nammaari, wuro Yero Soogi Sokka Heƴa, Jaare Hamme Bum Demba Saŋe. Mbaare Saw Kuka Silamaka. Ndeysaan. Ɗo noddi Wokum ɓe fof. Goonga. Ndamaro yettaama Daf Dramere, ɓe mbi Daf Birom Beele. Ɗo noon min nodda ɗo DG Chimie, couverture maladie universelle. Goonga. On woni baman kodda tuɗɗo bewɗo mo Jalla Bone Rewani, nde won noon ko giɗam ko sehlam. Ndeysaan. Docteur. Kodda Mariam Ousmane Dieyni o. Ndeysaan. Kodda Mariam Billel Isaga Samba Dikko, on woni Cheikhou Daf, kodda DG. Goonga. Ndamaro yettama la Tamba, Daf Dramere. Daf noon a ɓennata a haalani haala docteur, woni directeur manano didorno mo Dalal Jam. Moussa Sam Daf. Aha. Kono Daf Dramere. Kono sa mi haalanma, so mi haali DG Dalal Jam, moƴƴo Hamadi Abdoul Siré. Moƴƴo Hamadi Abdoul Haymoud, Hamadi Haymoud Ndombo Rella, Bono Bouba Ali Sadio, gaynako Badia Diané. Ɓe mbiya pooli aljanna ndiwi, njurimi e suudu Ndombo. Ɓe mbiya e Ndombo umma yewnanama. Goonga. So mi naati galle Sidiki Haymoud, Hamadi Haymoud noon, mi naati taniraɓe laabi laami, Jarang laami, Jey Takko laami, Woysi laami, Bou Woysi laami, Oumar Bou Woysi laami, laamu Jaamɓe. Ha, woni Kanel. Woni Kanel, galle Sik, woni Ceerno Celol e Mbatagu. Dane wele weeti hoota. Goonga. Nde won noon gorko torɗo nen darami, mi wiyamo Dieng Sala. Ha, Djiby. Djiby. Noddi Zil Beeli, noddi Amadou. Mi nodda ɗo Ceerno Birane Daf. Ndeysaan, Daf. Bandu Ibrahima Sidiki Daf. Wallahi Ibrahima. Gatta Yakul Goor. Goonga. Mbeɗa duwonoro heen kadi Ceerno Sidiki Jaabi, ɓuuɓki, ɓennduki, ɓadiiki leydi, foftinki wulaaɓe. Naange jaangaaɓe nde wonnoon so guumi ɓuuɓi, ɓenndi, ɓadiima leydi, foftindi sammooɓe. Wallahi. Daf Dramere, goonga. Ceerno Celol. Kadi Ablaye, mi faamma ɗon tembere. Jooɗaade mi plateau ne yewto pulaagu ngu idi ɓurde mo jawanɗo woni manan jidorno Amadou Daf seri ha ummo. Amadou Daf woni Amadou Alaji. Amadou Alaji. Idi hokkude mi Mayram Digel Hawo Kumbaydi Sawa Loru Pateru yettu gaynako Baje Diané. Ah, seri ha ummo. Goonga. Moƴƴo Hawo Pullo. Wallahi. Moƴƴo Alaji Daf. Goonga. Daf Dramere ko giɗam ko sehlam. Jokku mi salmini Damba Gorel. Yontama law. Gorel en e Sidiki en. Daf Dramere. Goonga. So min wonnoon so mbeɗa haala jaam mboɗo sofa. Wallahi. Surtout a memi galle Sig Hama Ñalli. Wallahi. Sig Fatum Bokar Nalla, Ali Bumbañ Saballa, Hamme Sagara Yeye Hawnduru. A memi Moussa Sam Daf, Moussa mo Penda Dafo. Goonga. Tano Mama Sileymani, Mama Takko, Jatul Modi, Bokar Modi, Suli kadi Bokar Nalla, Ali Bumbañ Saballa, Hamme Sagara Yeye Hawnduru. Mi wiyamo Daf Dramere, DG Dalal Jamu. Docteur kadi mo wona docteur Pinga Wara. O wi Sam Yara mboɗo gaddi safar mon, kala garɗo Dalal Jamu ɗo. Ndeysaan. Kadi eɗen duwanomo sankare yummakko, même pas une semaine. Yo Allah yurmo yaafo. Eɗen mbiyamo yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah harnu mo aljanna e juuɗe moƴƴe, jaɓɓo mo. Amin. Hono Penda Daf. Amin, ndeysaan. Debbo jawanɗo waɗi ñalaaɗe kewɗe hakkunde mum e Mabou Diambe. Ndeysaan. Goonga. Nde won noon eɗen mbiyamo kanko woni Jodom Fooli Tuuba noon, Mbakaba Fooli, Ndukaba Yuman Sañankani, Mousse Lami Lam Diambe Baji Farane Mbaraw. Dimanche passé mboɗo woni galle Ba Amadou Doy, Amadou Aliou Mamma Sileymani, Amadou Aliou Mamma Takko Jatul Modi Bokar Modi. Ɓiyi ko debbo ne wiyee Mami Bokum. Ha. Debbo jawanɗo holli kam kawni. Goonga. Ɓe mbima noon so ari debbo nafaani, so ari gorko heewi ko rondaade paɗe giƴu men. Nde o yehi Canada hamo janngoy nde, giƴu en keewɓe ene njore carte d'identité. Ɗo e Ndakaaru. Taw kanko mon Montréal. Taw kanko mon Montréal, amono Québec, amo yirlo. O telli ɗo no wotti jolde e kat kaɗuji ɗo. O yirli Sénégal, o wi kanko wonta Canada, tubakoɓe ligginam, o wi wartade leydi, o liggina hoore makko. Ah, entrepreneuriat. Mi wiyamo Seydi Daf. O wi kanko so waɗi ñalaande Mabou Diawanɗo tawaaka, hay so wofaani hoore makko, wofi Allah. Goonga. Ñalawmaaji makko ɗi ngari, o noddi mi téléphone, o wi, "Ablaye, mboɗo waɗa ñalawmaaji, mboɗo yiɗi tawtoɗa ñalawma o." Mbi mami tawe ñalawma o. Debbo jawanɗo mo jawani kadi addi bone leñol he. Boko Mouradu Siré. Sen naati galle Mamma Sileymani, ɗo ko Kanel. Ndagay Weendu Koole, Oole Nammaari. Eɗen mbiya ɓe Boko Mourad en, Daf Dramere en, Sam en, Jim Duwal en, taniraɓe Oumar Ali Jeewel, Souley Ali Hamadi Bobo, Jalage Toɓo Jaaji, mawɓe ɓe mbiye Oumar. Goonga. Oumar ko Ali koye haanani mayde law. Ha, ndeysaan. En calmini Janga Ñaali e Paye Suufi, Serif Suufi Daf. Daf Dramere, Suufi Abdoul Haymoud. Goonga. Hamadi Haymoud Ndombo Rella, Ban Bouba Ali Dia, gaynako Baje Diané. Wallahi. Suufi tanum Buubu Kumba Daado Seydi Basine Hammad Souley Ali Kumba Penda Jamsiri Muusi to Mbumba Jeeri Tata Almami. Ah. Suufi tanum Amadou Hamadi Yero Sala Mariam Baye Hunta Kumba Ali Yero Moolo Janga Ɓure Suba Kala. Oɗon mamma ko waɗi ñalawmaaji kewɗi hakkunde mum e Mabou Diambe. Ndeysaan. Ma Moussa Niang. Ndeysaan. Nden Mabuɓe ñaagorto ko par hitaande. Ja? Ñaagorto ko par hitaande ɓe mbaɗirta durngol. So ɓe mbaɗi durngol noon, ɓe mbaɗata ko wuro e wuro, haɓe njetto. Lappol. Lappol ɓe mbaɗatno. Mabu Jaamɓe ngari. Buubu Kumba Daado Seydi Basi Nammar Sule Ali Kumba Penda Jamsiri Muusi o wi so Mabuɓe ne ngara, o wi njehe mbiye haɓe nodda, yo paɗ hami nodda ɓe taw. Nden aɗa anndi Wokumɓe e Rafram ɓe njawndiri. Mabu Jaamɓe noon nde ɓe ngari ɓe mbaali ko galle Daawud Demba Daawudu. On ko jaawanɗo, ko dafndereeno. Nde ɓe mbaali galle Daawud Demba Daawudu ɗo noon, ɓe mbi so ɓe pini aɓe jiɗi faade galle Buubu Kumba Daado. Nde ɓe jaggi laawol haa payi galle Buubu Kumba Daado noon, Buubu Kumba Daado wi njehee nduttine Mabu Jaamɓe, mbiye yo paɗ hami nodda ɓe. Ɓe ndutti galle Daawud Demba Daawudu. Nde ɓe ndutti galle Daawud Demba Daawudu no, o fewni ko waɗatno, o ƴetti ko solleeji bagiiji, o werte laawol he. Gila tugamma galle Daawud Demba Daawudu, haa yetti galle makko. Woni tapis rouge. Waɗi tapis rouge. Hannde yimɓe mbiyata ɗum tapis rouge. Nde ɓe jaggi laawol ngol, haa ɓe njaha, o wi leydi galle Daawud Demba Daawudu naata galle makko. O wi labal ɗe, o fayi paanoñ ndiyam, o wi pucci fof argu yo lamngal ngal lawƴe. Labal ɗe lawƴa. Puccu fof jettiingu lamngal mum lawƴe, waɗe, watte muɗum, joƴƴine, puccu ngu humuye. Noon pucci ɗi naatiri galle o, haɓe naati galle Buubu Kumba Daado Seydi Basin Hammar Sule Ali Kumba Penda Jamsiri Muusi. Amadou Hamad Yero Sala Mariam Ba e Hunta Kumba Ali Yero Moolo Jaanga ɓuri e suba kala. Amadou Poɗɗi Ibrahima Ndew Arnaago, on woni Mamoun Suufi Abdoul Haymoud Hamad Haymoud Ndombo Rella Bono Buubu Ali Sadio Gaynaako Bajaji Diané. Nde ɓe njetti ɗoon, ɗoon no wi Mabuɓe njooɗi ene ndaara, ɓe waɗani ɓe kiraaɗe, waɗani ɓe teddungal. Ɓe mbi Allah de anndi ko jaawanɗo jogo rokkude en. Ɗoon no jooɗi haa jammo jenngi, koɗɗe njaari. Ene woodi hoodere heddotoonde heen, ɓe mbiyane jayre fetta koode cuuɗo. Hoodere jayre. Wallahi. Ko ono jooɗi haa salato yoni, aɗa anndi ñeeñɓe no kuldeede. Tan o waɗi ferelo, felli ɗum dow, o fi fiyande. O wi mbare, ɓe mbi mata jaawanɗo ko haa fuɗɗi haangeede. O yalaami haa nga. O wi jinmi ko pinon, gummoɗon ngaron eɗen dokkondira. Kadi mi rokko on jaawanɗo goɗɗo wonta rokku on hon ɗum, kadi min mi wonta wattu. Kanko Buubu Kumba Daado Seydi Basin Hammad. Ko nden o ƴetti, o noddi Mabu Jaamɓe gummi, ɓe mbi mo Amadou Hamad Yero Sala Mariam Ba e Hunta Kumba Ali Yero Moolo Jaanga ɓuri e suba kala. Buubu Kumba Daado Seydi Basin Hammad Sule Ali Kumba Penda Jamsiri Muusi. Ɓe mbi mo ni ko woni? O wi mi rokka on 30 holsere. 30 holsere. Mi rokka on ndaw, mi rokka on ngelooba, mi wonta, kadi min mi wonta wattu hono majjum, jaawanɗo goɗɗo wonta wattu. Ɗon o rokkondiri e Mabu Jaamɓe. Mabu Jaamɓe ɓe mbi jooni kam to ndawyal ngal to woni, o wi ndelle tan, wacca jammo jenngi kadi o felli ndawyal ngal, ngal feeli, ngal telli. Mabu Jaamɓe ko nde nawori ndawyal mumen. Allahu Akbar. Ko nden ɓe njalti galle o, ɓe mbi mo Amadou Hamad Yero Sala Kumba Maya, Amadou Buubu Kumba Daado Seydi Basin Hammad, jayre fetta koode cuuɗo. Wallahi. An woni hoodere jayre. Haa jooni so mawɓe ɓe ne ngaskina suufi en tan mbiya an woni tan jayre. Ndeysaan. Ɗon, ɗo, ko ɗon ummi. Ɗon ummi, ɗon woni jayre. Nden noon mawɓe ɓe ɗowi, ɓe ngartiri ɗum to Seeno Palel, Kanel e Seeno tan wonno. Ɓe ɗowi ko ɓe ndokka fof, ɓe ngartiri ɗum Seeno. Ngelooba tampini yimɓe, ene watti bonnude gese yimɓe. Ɓe mbi Allah anndi jogorɗo soodde baɗo ngelooba. Il faut ma ngona jambar noon nde coodaama. Soodi ngelooba ko jaawanɗo gooto jontaaɗo Karesira. Ene wiyee Ousmane Jeyni Baydi Kardiata Daado Sow Umour, Allah ji konngol birom. To jeyaa? Ceerno Seen Palel. Ko tanum Abdoulaye Binta Bokar, jontaaɗo Mbosela, hay mo yiyaani mbaru nani ngir jaamu umali mum. Ablaye jokkiran min e jettooɗe, jettooɗe jahanɓe ɗe. Ha jooni ko heen daf. Jahan min e keddiɗe. Mboɗon e hojomaaji, e voilà. Ha jooni eɗen njaranno e daf. Ndewnen heen La Tamba Jeere. La. La Tamba Jeere. La. Ndewnen heen Njiim Duwalle Hade Maal, Fadalle Hade Maal, Jotaade Hade Maal. O noddi président Boubou Njiim, gorko mo Bagodin, ko taaniraaɓe manan diidorno Saw Kumboli, Yero Kumboli, Dew Kumboli. Eeyi. O holli am kayisaaji. Sa haali Boubou Njiim, mi wiya mo Njiim Duwalle Hade, Fadalle Hade, Jotaade Hade. Nde won noon ko jontaaɗo, so holli mo kayisaaji o taw. Wallahi. Seydi Njiim. Kadi so jandi o taw, goonga, so suusi o taw, so ɓuri kadi o taw. Goonga. Taade tan to mbiɗa mo ɗo, ko tanum Samba Siley malaaɗo ñorgel haa o yero lemban kele jeko ɓooyi. Ko tanum Samba Kumboli Permatu Saabu Gaysiri Moutar Yero Soogi Hamadi Ali Jamani Kamadi Mousse Jobde Linago to Jawe. Goonga. Ko ɗon sakke warno sakke sakke ɓe ndendi mbaɗi jimira. Ko ɗon mbiyanmi Samba Hamadi Mal daɗi. Aɗa anndi Mamma ko Saw Kumboli, won ko golle Fuuta. Kadi won ko waɗe Fuuta, sa yiɗi kaalen, sa ɗumni kadi ɓen. Haal. Kanko noon ko tanum Saw, ko tanum Dewo, ko tanum Yero Kumboli. Goonga. Saw Kumboli wiyete Samba, Dewo Kumboli wiyete Demba, Demba. Yero Kumboli wiya Lewa. Amadou Lewa e Samba Lewa en. Mamma ko Saw Kumboli, hannde noon wona asko addi en, addi en ko haaltu ñaam golluuji. Goonga, ɓe mbi so tawi neɗɗo dimo yiɗi haaleede, yo waɗ golle janngo. Asko ɓiɗɗo bonɗo e ɓiɗɗo moƴƴo fof poti heen. Goonga. Seernata rimɓe tan ko golle. Wallahi. Ñeeñɓe daña ko kaali. Enen en ngalaa ɗemɗe, en ngalaa kunuɗe. Ko rimɓe ɓe ndokki en tan ko ɗum kaalten. Goonga. Mame Moussa Niang. Goonga. Saw Kumboli Permatu Saabu Gaysiri Moutar Yero Soogi Hamadi Ali Jamani Kamadi Mousse Jobde Limano to Jawe. Samba Siley malaaɗo ñorgel haa o yero lemban. To kaalɗa Boubou Njiim ɗo, mami haala mo golwole Mamma ko. Njiim. Njiim Duwalle. Kanko Abdoul Bokar Dundaali Segele, Dundaali Segele. Pere malaaɗo Tundu Ibrahima. Pere malaaɗo Tundu Ibrahima Aljanna Karimu Simbooɓe Daabe Jinda Tako Booli Wirdo mbiye Puul Subaka Jaaba. Goonga. So mi haali ɗo noon, mi siftora Selli Umar Buudi Ali Bokar Ali Dundu Segele Pere malaaɗo Tundu Ibrahima Aljanna Karimu. Kan. Waali waali fendo, Seydi Kan. On ko Ban Moussa Kane. Jalal manngal, jabbirgal manngal, wakata e dasra e wake, taƴe balaɓe, dase taƴe codduli. Ablaye ko an Seydi Kane. Samedi ɓennuɗo o, Moussa noddi mi galle, wi bisimilla ma. Ha, Seli Mayram Abdoul. Allah ne seedi. Nde ngarmi, njooɗimi, wi ham bisimilla ma. Kemmi hirande wona kirengel. Ndeysaan. Hokkimi ko ngannduɗaa kala ko walno e hooram so tawi saɗeende. Ko kaalis gaynata ɗum, manan diidorno mboɗo gayni ɗum. Ndeysaan. Tokel jogingel entreprise woni manan diidorno mo Daabi Odeji Moussa Kane. Ndeysaan. Je le salue au passage. Ndeysaan. Ɗon, kanko Abdoul Bokar Tundaali Segere Pere Malaaɗo Tundu Ibrahima Aljanna Karimu Simbooɓe Daabiya. Ko laamɗo, ɓe mbi so tawi aɗa yiɗi laamu ma ngu yaha noon, ile fof ma ƴeewoya gorko jaawanɗo gooto nde wiyee Saw Kumboli. Goonga. O wi on to hoɗi, ɓe mbi hamono hoɗi Njafaan Sooro Kuna. Njafaan Sooro Kum. Toon Saw Kumboli honno. Nde won noon ko galo. Nden o wi janngo sen njuuli, eɗen ngabbo gorko jaawanɗo o, eɗen ƴeewoya ɗum. Kanko Abdoul Bokar. Kanko Abdoul Bokar Dundaali Segel. Ko ɗon ɓe kaɓi dimaaɗi ɗi, haɓe paandi mo amo wone weendu, hamo ɓorni boccoraaɗo e fetel, hamo jiime jawdi e jawdi nde taari mo, nayi e beyi e baali e gelooɗi e pucci. Kanko Sawa. Ɓen ngardi pucci ɗi ne ñaaƴa no yonta mbaɗanno. Aɓe ñaaƴa haa ɓe njetti Saw Kumboli. Hade makko tellaade, o wi mo, "Assalamu aleykum." O wi, "An woni Saw Kumboli?" O wi, "Ko min." Gurel daɓɓel, nde won noon wona raɓɓiɗde nde sokla. Sokla e ngorangu ko jaamaragal ngal e barke o. Daɓɓo joom to ko toowi. Waye. Daɓɓo mo njol diwata. Goonga. Ko ɗon ɓe mbi mo, "Ko an woni Samba Siley Malaaɗo ñorgel haa o yero lemban." Ɓe mbi mo, "Ko an woni Saw Kumboli Permato Saabu Gaysiri Moutar Yero Sogi Amadou Ali Jamani Kamani Moussa Jobdeli Nangoto Jawe." O wi, "Ko min." O wi, "Min de mboɗo sohluma, min Abdoul Bokar Dundu Ali Segele Pela Malaaɗo Tundu Ibrahima Aljanna Karimu Simbooɓe Daabe Jinda Tago Booli Wirdo ɓe mbi Pooli Subaka Jaaba, mi wiya mo Seydi Kane." O wi, "Ko min." O wi, "Bisimilla ma." O wi, "Ko mi laamɗo, ko mi galo. Mi wiyaama noon, so mbiɗa yiɗi laamu ngu yaha, so mbiɗa yiɗi laamu ngu yooɗa, il faut mi addu ma ngona conseil am." Saw Kumboli wi, "A yii nayam ɗi, o yeey puccam ɗi, o yeey gelooɗam ɗi, o yeey beyam ɗi." O wi, "Min ko mi galo, kadi mi yiɗa ummaade ɗo, mi yiɗa halfeede." O wi alaa, a halfata e sawa, parce que a jontaɗo. O wi mo kono noon ko laamu waawi ngalu. Goonga. Kanko Abdoul Bocar. O wi mo ko laamu waawi ngalu. O wi kaalna kam sarɗiyeeji ma fof mi waɗan ma. O wi noon mbaɗa jaɓan ma e dow geɗel. Kono na reemi koye hakkunde wuro. Hakkunde wuro hoɗata. O wi koye hakkunde wuro hoɗata. Ɗon o wi mo ɗum fof alaa caɗeele, mami honne hakkunde wuro. Kadi mami waɗe kadi ka haa huunde ka mbeltoɗaa. Ko ɗon Sawa jaɓi, o nawi mo to wiyetee Jawe Jeeri, ɗon ɓe mbiyata Gural Samba Hamad Maal Daɗi. O itti won, o yaltini ɗon ko jawondo hono makko, o hoɗni mo ɗon kanko Sawa. Sawa. Yero e Dewo, eɗen nganndi miññataaji ngannduɗaa ko faye ngaari o fof, Ablaye, waawaa hejjude e barmo. Jokkiran min e jettooɗe, Njiim, Ñaan, e ngannduɗaa ko Basum. En calmini au passage Oumou Basum, debbo mo Kanel Kanaraaji, nokku Alpha Oumar Ceerno Bayla Tafsir Amadou Kouro. En calmini kamɓe kala, ngannduɗaa ko Mariata Samen, rewɓe dariiɓe. Jimbe Yera, tan Almami Sange, Demba Sange, Demage Sange, Terige Sange, Yero Gay Sange, Liman Sange. Wallahi. Buhum Demba Hamme, Buhum Fummi Hamme, Jayre, Doga e Tanka e Mone Jolfel. Ali Moni, Hamadi Ali Moni, Botol Hammadi e Malaɗo, Fatimata Botol e Pere Botol, rokkuma galle ma Samamɓe Ciloñ. Ndeysaan. Gorko debbo jawondo adi joƴƴinde mi e Télé Fulɓe International. O wi Ablaye Sow, miɗo lutti wonde ɗo kala mois mi wadda, min mbadden émission, min mbaddi deux émissions. Ndeysaan, goonga. Min jaɓan mum. Sam. Sam Jimbe Yera. Payen Basum Samba en. Sen ngari Basumɓe noon, mi siftoro ɗo taaniraaɓe Tekiti Diané en, Jakka Diané en, Siga Diané en, Rooti Diané en, Sabbeni Diané en. Buubu Tekiti en, Abdoulaye Buubu en, Racine Buubu en, Hame Abdoulaye en e Hammad Abdoulaye en, Hamadi Ham en, Sawa Ham en. Goonga. Fof ne yiyre to Ciloñ Ndaga e Weendu Koole e Oole e Nammaari. Wuro Yero Soogi Sokka Heƴa e Jaare Hamme Bum Demba Sange. So min njooɗiima min kaala jaame noon, min taƴi mbaawa jaggude ɗum. Mi wiima bibliothèque Diawanɓe. Bibliothèque Diawanɓe ko aan. Payen to ñaanɓe ɓe. Ñaan. So mi fayi to ñaanɓe noon, mi siftora gorko Diawanɗo mo nginniraami, nde won noon min nginniraami ko Diawanɗo. Mi siftora Abdoulaye Alsan Haruna Buubu Dirkel Mbarke Takku to wuro Nawel to Bondo Jabra. Abdoulaye Alsan mo Ummu Korgel Siley Karim Buubu Hamme Kooba Sawa Alaje Laamɗo Faddumo to Ɓale Jeeri Sippooɓe Lengle Waalo. Ñaŋaadu mbawde. Mi siftora babam Samba Alsan Haruna Buubu Dirkel Mbarke Takku nena waali Waala Fendo. Nena waali Belgique. Ndeysaan. Gorko Diawanɗo ɗannortooɗo voluuji. Ndeysaan. Tello e kaɗkaɗuuji. Mo waalani luwaas ɗo e Ndakaaru, mo waalani luwaas Ndakaaru, mo waalani luwaas Seno Palle, mo waalani luwaas Belgique. Goonga. Ñaŋaadu mbawdi. Wallahi. To ngarɗen to dafɗo o kadi, mboɗo yinno haalde ɗoon gorko Diawanɗo jontaaɗo. Haal, haal. Gasaani jibineede, gasi yonteede. Gorko Diawanɗo kolli kam kawniiki hikka. Ndeysaan. Ne holon? O wi Abdoulaye, kala to maabo yettotono e monde he, mami waɗ feere, haqqillam e peejam mi yettin ma ɗoon. Kadi o soodi ñalaande. Gorko Diawanɗo mo kewmi noddirde link, hono Isaka Samba Kuro. O holli yimɓe banndiraaɓe won pinannooɗo yaha Nicaragua malla fina yaha clandestin, o wi mami hollon laawol ngummoɗaa ɗo, jippuɗaa Québec malla jippuɗaa Montréal. Yammo Daf Dramere, Isaka Samba Kuro, Seeri Fatimata Daf. Machallah. Mi siftora kadi Abdoul Malik Oumar Maymouna Kuwa Sawa Gurgel Almami Ali Yero Moola Jaaga Ɓuri e Suba Kala, hannde o wonti Canadien. Abdoul Malik. Abdoul Malik. Bokum. Bokum Mourado Siré. Goonga. Ɓe mbi ko yiɗi fof noon, ko yiɗi nafi ɓuri. Mohamed Ndiaden. Jehen to Wasumɓe. Mi siftor ɗoon taaniraaɓe Hamman Moodi, Hamman Malik Hudeke Bokar Nalla, hono Ceerno Abou Basum en, Basum Samba. Joom Kanel. Fiɗɗo fiila noddini elmo tawe yeɗe luuteres nde. Abou Gobi Demba Hamman Moodi, Hamman Malik Basum Samba. Goonga. On koye laafaaji boɗeeji he jeyaa. On koye laafaaji boɗeeji he jeyaa. Nde won noon ko taalibe Ceerno Aliou Thiam, Cewngel Joom Dalilu. Ɓi Demba Siri, Mahi Juma Law. Mahi Juma Law. Ceerno Cheikh. Baban Ceerno Yaya, baban Ceerno Amadou. Wallahi ndeysaan. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Wuro Sogi dañi. Wuro Sogi wonko dañi. Ceerno Cheikh woni manan didono dontude bamum, ene yaɓe ɗeɗon pele. Ndeysaan. On woni moƴƴo nene galle. Ndeysaan, ndeysaan. Ɓe mbi mo limti tan juumat, kono noon gooto fof eɗen jiɗi haalde ɗo yiɗde mum. Goonga. Mami haal jawanɗo ma, sehil ma, giɗo ma. Mo mbiyatmi zéro diplôme, mais ene waawi lomtaade 100 diplôme so tawaa. Woni holo? Abdoul Mamoudou Hamad Demba Cillel. Ndeysaan. Reki Saabu Penda Jam Siri Muusi. Abdoul Fatimata Malik Munel Karimu. Abdoul Aysata Fatimata Ndiaye ha Sadio Hawa Mogere. Ndeysaan. Bandu Rugi. Bandu Alaji Malik, bandu Serigne Babacar. Serigne Babacar ne jogii joom suudu mum ne wiyee Nene Galle Ñaan. Ko moƴƴo Kalidou Idi Ñaan, Idi Hamad Demba Cillel Reki Saabu Penda Jam Siri Muusi o. Ko Nene Galle mo Hawa Amadou. Ndeysaan. Hamad Demba Cillel. Mi wiya ɓe Ñaan Samba en. Wallahi. Mi siftoro Karjatu kadi mo Kalidou Ñaan di Madame Yatasay, Madame Buɗinke, pullo koɗowo e kontinoowo. Moƴƴo Jariyatu Sam. Sam Jimbe Yara, debbo jawanɗo mo mbiyatmi moƴƴo kosam. Jariyatu Yedel, Hamad Demba Cillel Reki Saabu Penda Jam Siri Muusi, Sam Jimbe Yara. Ablaye. Njaade Kumba. Mi siftoro Mouhamed Njaade. Mouhamed Njaade. Woni Baba Sagga. Ndeysaan, kañum min mbaddi golle jooɗɗe lycée Kanel. Ndeysaan. Abdoul Malick Bokum en. Ndeysaan. Malel Ñaan en. Ñaŋaadu mbawdi. Tano Bulel Samba ñaama jiggaani yara cippaɗam woni Malel Ñaan. Samba mo nayi kaaƴi ñalbi njaareende. Samba wi wondi waati rokata maabo so wona sira ma malal malla barka mo teelela. Goonga. Ñaŋaadu mbawdi hono Malel Ñaan. Malel Ñaan. Malel Kolla Ñaan. Goonga. Sidiki Basu men. Kanel mi waɗe ngon wuro duuɓi ɗiɗi. Ndeysaan. Ɗi ngannduɗaa mi waɗde jaanɓe huunde wonde fayde. Mi salmina au passage Papa Daf. Daf Dramere. Ɗimo Papito. DG, PDG. Wallahi. Borom Fouta Wel. Fouta Wel. Ablaye ko on ko debbo gorko jawanɗo tanum Mayrem Dikel Hawa Kum Baydi Sawalor Pateru yetto gaynaako Bajay Diané. Goonga. Ko tanum Ali Jeewel Sule Ali Hamadi Boobo Jalage Toɓo Jaaƴe. Ali koye haanani mayde law. Daf Dramere. Kadi on ndunti ñalawmaji. En mbaɗat deuxième partie, kono so mi woofani Allah, mi woofo hooram. Parɗe émission mi haalan Ceerno Demba Ñaan. Ñaŋaadu mbawdi. Mi woofi hooram. Goonga. Gorko mo Kanel e Kanaraaji, en njettimo passage. Ablaye, en mbattat deuxième numéro. Kadi mboɗo yiɗi hade mintaji yaade, mboɗo haala ɗo ko jawandaagu ni mbiɗa ko spécial jawandaagu. Kono min mi wawa jooɗaade émission ha mi para taw mi memani hen fulɓe. Nde won noon koye maɓɓe ngondumi, koye maɓɓe ñallidanmi. Mamam jibinɗo mi yeehi ha watti wiide mi Ablaye an marke ka mama fulɓe. A natti wonde mama Diané, mbimi ala ko fof nen ɗon. Fof woni gotum. Ablaye Diong ko mama sans frontière. Hanki mboɗo ñallide gorko debbo pullo jontaɗo Karasira, ñanti kam. Mo mbiya mi ñanto ñanta. Ñawdi ñalaɗe kala. Ndeysaan. Nde wonno ɗen keewi so ari debbo nafani so ari gorko wona dondotoɗo paɗe giƴu men. Debbo pullo cannarajo o, mo saɗaka kaahe, saɗaka ñaldi, saɗaka ñalande. Ndeysaan. Woni holon? Ñalawma samedi o, Seydou Ba waɗi mo marraine, mare muɗum. Waɗɗi mo yummum jamma mum, kono fewndi ñalawma o de. Ndeysaan. Seydou Ba pullo, kanko Seydou Sow. Nde won noon mboɗo wiya mo kadi debbo pullo Mina Fashion, mboɗo wiya mo debbo pullo joom belki. Ah, omo jubba. Omo jubba, kadi so lootima a gaynat haajuji. Goonga. Ablaye. So Aminata, ene wonde Binta Dia, ene wonde Kumba Tall, ene wonde kadi worɓe ɓe lobbudu, lobbudu Sik Ama Ndiaye. Mi ɗo mi siftor ɗo Mamadou Abal, Hamadi Abate Guete, Jamma Mara Ngilo Fina Daɗo Ñaaƴi ene Kurkanda Jote Jote ganda galle bamum. Tani Ila Yaladi Diagne Sadik Sange Bono Makam, Coyri Junti Guire, Samba Junti Guire, Coyri Lami Mogere, Bano Lami Jolof. Weltima. Min ɓuri weltade. Seydi Diong. Min taji sen ɓeytuno ɓeydan. Ɓeydo. En mbaddat deuxième numéro. Ah, ndeysaan. Sabu ko jawanɓe ho gasani rogere wotere, wawa gasde rogere wotere, gasani rogere wotere. Kadi sabu o komo keftinmi. Ndeysaan. Pasam mo jiɗmi, battorɗo mi. Ndeysaan, Seydi Niang. Ko hande Allah hoddiri kono place makko e ka laana yontaɓe wona hande. Ɓe mbi noon nde Allah hoddiri hunde foti hunde fof nden wawi wonde fa tabarakallah. Min mbimo bon vent. Merci. Kala ko cokkuɗa, amin ƴaro. Ndeysaan, kala ko tekkuɗa, amin dondo. Kadi wona haala écran. No, mbeɗa noon fotiri e amen. Ko noon wayi kala mbaɗa bu pende jege. Amin mbima Ko wone ma ko yo Allah nuurɗin. Amin, amin. Jaman ɓen cinkuma. Alani ko dimo haalata hoore mum, Ablaye. Mais au passage, mi salmina ɓen jagguɓe hen hanki ha ko adi hannde. Mi salmina joni joni avant émission, ko ma noddu mo, mbimomi somi nanani mo ñalawma, somi wofani Allah mo wofi hooram. Habsa Dem. Debbo mo Hoore Fonde, Habsa Moussa. On woni seeri manan didono Abdoul Ly, mo Agnam Ly, mo manan didono Jaaba Liduɓe, fa tabarakallah, woni yumman bébé Aïssa. Mi salmini au passage kadi, nelduma kaalis, nelduma inde Allah, wiye mboɗo jogui, woni gorko jildajo, woni manan didono Ceerno Abou Diallo, mo Sinthiane, ganda ko Padalal, fa tabarakallah. E jeewo makko, e no manan diɗorno la grande dame. Jiɗɗo mi korsinɗo, jiɗɗo korsinɗo Moussa Niang, debbo mo Goudiri Mongo, woni sohna Houley Diallo, wiye Deɗo Houley, fa tabarakallah, mi salmini ɗum, juurima. Kono mi wasata salminde kadi, par ce que ɓeɗo ko kamɓe gembi walla kamɓe ñawdi kaɗo lana, ɓe kokki ɗum valeur mo jogui ko. Houley Sakho en, debbo mo ganduɗa tigi, mo Wali Diantang, fa tabarakallah, mi calminima Ibrahima Ba, Deniyanke, mi salminima au passage, mo ganduɗa ene waɗa hen golle payodinɗe, kono ko jaggude hen hanki o taw hande o arani. Mi salmini le général, wima DGM, Demba Gaye Molo, série Ano Gaye, nga yeri ma mo yaran Debel Bacha Balamaji, o luppata jamais. Wasa yebde lano yontaɓe, ɗum wona Demba Gaye, mi salmini, wonki yara jomum tawa Abdoulaye Labbo, on noon kanko e on, koɓe neɗɗo e mbeelu mum. Ala ko yara, oppo goɗɗum o caggal, fa tabarakallah. Ablaye, prochain numéro ko an gartiremi ɗo e lano yontaɓe, ko hunde gadinimi mabɓe, an mi haalnanima, kono ko hunde nde gadami les téléspectateurs, ka jottoroɗo. Inchallahu taala. Prochainement, émission mon lano yontaɓe ne jokka, taw koye jawanɓe ha joni, fa tabarakallah. Wonnoon karallagal to. Ha joni mboɗo yiɗi waynade hen seeɗa. Bisimilla. Nde wonnoon ko mbiɗa ko, ko fay ko fof heɗata e barme. Sen jooɗima noon, la budda mi siftorɗo debbo jawanɗo, kadi gembuɗomi, cuusnuɗomi, ha mbawmi suusde télé, mbawmi suusde public. Gembuɗomi heedi caggal am, memɗomi fof mema ɗum. Mami siftorɗo nenne Mamoudou Culal Oumou Thielle, Mandoum Ara Balel Sawa dogata ñagotoɓe Thielle, Hamad Tafsir Atoumane Malick Souli Boubou. Mami siftorɗo kadi afu makko, Billel mo Alsane Bouka Demba Sambene Diané, Billel mo nenne Mamoudou Culal. Mboɗo salminaɓe kamɓe ne passage, taniraɓe Hamadi Kudi Ngourdi, Daouda Ngaye Siri Gessa Garba Guiya. Taniraɓe Penda Hamadi Sidi Sawa Yettum Biyaji Alanciri Manci Boucar. Taniraɓe Hawa Hamadi Kanate Al Diadio Sam Belum Sawa Janngu Ngora Jangani Leymoni Janka Kunna Lewoy Bofe Ndewri Dew Nala Ngappu Dew Kamano. Mboɗo salmina ɗo ɓesngu Aminata Mbarel kala no fotirno. Ko wona ɗum Mamou Sagna, mboɗo invité no Batari hannde. Invité mi ɗum ko gorko jawanɗo ene wiye Bachirou Niane, ko jaabi ɓuɓki ɓenduki ɓadi ki leydi foftinki sanno, sammoɓe ɓuɓir wulaɓe nangue jamagaɓe. Ko tan fidda fiila noddini elmo tawe yeɗe luute resde. Gorko jawanɗo mo waldade ñamande maabo. On gorko jawanɗo mo mbiyatmi tan daw hunte, bambara hunte, ñanel hunta. Bambara hunta jibini Aysa, bambara Aysa, bambara jibini Adama Aysa, Adama Aysa jibini Kodda, Adama Aysa Ilman Sire Samba Demba Moutar. Ñanel hunta jibini Baydi hunta Ali, ñanel en rokkomo galle makko horndolde. Kanko Bachirou Niane, ko wona ɗum ko en mbayodiri ha saaha goɗɗo. An suusi waynade mi tawa haalani haala Abdoul Aziz Niane mo Agnam. En kalimo kay. Abdoul Aziz Niane. Mi wiyamo ñagadu mbawdi, petit de taille mais grandeur de force tranquille. Gasi. Abdoul Mamoudou Hamad Demba Thillel Raki Sabu Penda Jam Siri Moussi. Abdoul mo Aissata Malick. Mounel Karimou. Niane, l'ami des grands hommes. Tanum Sadio Hawa Moguere. L'ami des grands hommes. Wi kam mabo international Ablaye Diong. Nde o yiɗata min nde koye Mare Sam gondutomi. O noddi Mare Sam téléphone o wi mboɗo yiɗi jokkodira kam e Ablaye Diong. Nde won noon ko mabo cuusɗo. Kadi ko mabo mo keftimi, kadi mo jinmi yaadude kala e saaha. Albarka ñalawmaji amen e Gudiri. O wi Ablaye mi rokkuma, mawɓe dokkam 20 000 ndimagu mumen, mi hokkuma 20 000 wona ndimagu ma Seydi Niang. Niane. Ñagadu mbawdi. Abdoul Aziz. Ha.